mon gaceram 690 ayan odo ka tirian hanga wala no go lidi go mi fudal tona mi sukiral ga je yura anje lido an tora yimbe jo ay tilje mo mala hollumni la famille garemi walla mona feere gopponde fijirde nde ala ngartam taw aɗa wawi fidde aɗa gaño hen xaalis ɗum holno wonirta jata ko Google Chrome mbaɗa télécharger application OneXBet sa pari mbaɗa installé application ɗon noon aɗa wawi créer hen compte ma taw aɗa utilise code promo TOUP 222 oɗo code promo TOUP 222 sa utilise ɗum aɗa jogui bonus 200%. wadde OneXBet aɗa wawi tawde toon joueji kewɗi gañoɗa hen xaalis sa gañi men xaalis aɗa wawi retirde ɗum e banque li walla masrafi e ko nandi hen wadde eɗen mbawi wiide OneXBet ne woni disponible e nder leydi meɗen Ande mi do wali la dende mi jo hebani poftino ande bernde hiri la dende bernde hulani hirdi ko beltino kodo kanga so inara weno tako kodo kewdo dole dillini ande buri madole fima tawa hoitani gili pidima to ke gili kadi kirodana de Maria filito de Maria kafundu kanye Maria filito de Maria kafundu kanye Mariama alami salaki kono mi wawaru kudema ko gelo fodan se fanteno bagal kondiam iftota ko so geno fodan it go la chadele gardu di mum gurni maka fotani wima dole fima tawa waitani gili pidima to ke gili kadi kirodana de Maria filito de Maria kafundu kanye Maria filito de Maria kafundu kanye Mariama ay école ameno papa ko jangderan ala machallah on dum do mo wadi wiide mi ya inscrire tonis benandi wedo machallah hoyrno donc ma fille donc berino jewen walandi Allah wadi kabiyam kadi Allah wadi mbedo horsinma kadi Allah wadi Allah yam horsindam ko nenam inirmami kadi non gandi no mbami jibnado kadi on gandi kadi jibnado kadi avant kan sanko kadi no waye mum tano moƴƴo wallahi donc bon berino jewten seeda par rapport e ko caggal ma ko wadi hodo heddi hono ko peut-être en way parce que ko arbe ke wiir ko ran subhan man la yahta neddo e der aduna ko neddo ran do me juumata ala won ko musime mawne o hor baba non kabatan ay wondi ko min sinni sagam men kabara onno anar andi walla onon non gandi ne mbami mon on gandi on jibnama ha pordon do en on gandi haydar meeda mon mankirde kalka jiddon gel subaka hir dum on gandan jon dum ko badante don kadi ko dum tan duwino Allah ko gandanda horma jodade ha sukabam kebbiro donc neddo fof en yidi kadi so tawi jibni bingel
o ɓiyi ko wayno yiɗirni min sa yi hunde no musimi par ce que won jaɓɓal mi jimi mummude mi yaɓɓi ngal ɗon jaɓɓal wona ngal jaɓɓal jinnomi jiɗanmomo wonno sinne ko sagam min walla neɗɗo fof sinne ko saga mum suka mum yo mbay mi yiɗirni papa Mamadou a fama ɗum Mamadou woni koye jeunesse mum kamɓe mbiyata jeunesse Mamadou ko hen tolni joni jagguiri hoore mum tan kañum ko fresh boy ay ko hen o tolni a famamo di moment que kam min mbeɗa andi omona jaggi entreprise o omo liggo hen omo waɗa ko wawi et tout a famiramo noon tan ko hen o tolni kadi so yeehi ha wayi ni an ka baba aɗa andi minen ko mbiɗa min fof ko ɗum min jaɓata a noddat jomum kalda e mum jewtidon et tout min je suis sa sœur emin mbawi hen min pijja hen min jalda hen mi essaye wallude me fof mais ko an foti ɓurde ɓadademo mbawa haldude makko mbawon yewtidde en tant que gorko e gorko a faami kadi kanko min mbeɗa andi omo andi ko an jibinimi ko an normalement omo foti hokkudema ceer kadi mbeɗa andi kadi omo hokkuma omo respecte ma omo hokkuma ceer kadi omo heeɗo min mbeɗa andi Mamadou ko neɗɗo keɗotoɗo certes que tan ko souvent tan wonko funtatamo tan ko jeunesse o wiyata ko hen o tolni donc wela fof o waɗata et tout mais mbeɗa andi ko neɗɗo goto kaldereɗo a faami ɗum noon a yewtidat a essaye yewtidde makko kaldon et tout min pour min o ɗum c'est pas des problèmes entreprise ga fooɗi ga artu ga non ɗum c'est pas un problème et je sais très bien que min e makko somin kaldi kadi oɗon point momin pamotir mais min kam personnellement sa jaɓni kam je préfère ko noddam en tant que fils et père kaldon ko yinnode rewde ga enen tan jewten e ko nguurɗen e dow mum ko nde tawno humpani kam Amadou ene haalan kam kadi aussi si helma ɓi yumma on e haalnani hen ko heewi wonko ngannduɗa walitorte ko muñal ko fawre Allah ala ko neɗɗo wawi hen gati ko jinnaɗo e ko woni toon ko kadi ko bandiraɗo debbo wonno mbaɗe hen tan wiyete o yaltini yummakko walla o riddi kureji makko e wadde ɗum ɗon kadi ko an wallata min e rentade ɗum ɗon no feewi aɗa andi saɗa wiya moƴƴo tan saɗa wiya neɗɗo ko moƴƴo tan accu ha gayna darde nde taw noon min mi ɓooyi darde wona hannde nde sa yi haala ka ko kewi ko komi nannani hen haalam tan ko mbaɗa darde kadi mi andi vraiment ka debbo bawɗo muñji kadi ka debbo berɗo farnorade aɗa andi hannde worɓe hewɓe jiiloto ko rewɓe waɓini en en mairam kalko tan ene moƴƴe e nder gande a waɗi mi majjani ala hen ko majjum ala hen ko humpi kam mbiyanmami tan hannde hoto jab ko ala itta ko woodi haaliyal kalɗo seeɗa walla won serte gueɗe hoto jab bonnanma an hannde lawol ma koko ɗiggi hoto jab citkali colli walla tekki pobbi duttinma tinno e gonka ma jaɓɓal ngal jaɓɓuɗa ngal yaɓɓuɗum gati neɗɗo aɗan ko neɗɗo aɗan jaɓɓal ngal jaɓɓata dekkila walla duttuɗa jaɓɓal ngal feewani kono an hannde ko jaɓɓuɗa ɗo debbo kala jiiɗam walla kalanaɗo haalama ene weltoro e wadde tinno e gonka ma tinno no feewi muña no feewi kadi minen ko an tan wawi wallude amin sa walli amin dan kalto min jeeyi hakkillaji ɗi deeƴat kalto min jooɗi hakkillaji ɗi deeƴat sa yi min Amadou ene are yam ne laawi mi ruttinama ha zéro mi par ce que mbaɗa andi no mbaɗa mbaɗa andi ka debbo kewɗo muñal kadi mbiyatmami tan ko ya ɓeydu no feewi sa yi neɗɗo ene wiya yo tinno tan ko muñ no feewi ɓeydu muñal no feewi ɗum tan jogui noon ko Tafa wallahi min hande ala ko kalat par ce que kalko ponnom haalde haali hande no nangirmi Amadou ni ko noon nangirmami par ce que hande an e Amadou jiidi yumma e baba kalko muusi Amadou muusatma kalko willi Amadou welatma te min comme debbo tan komi décédé min ala ko mbawmi jabde aduna sona wajibu te min on hande kalko wawi musique am e gallo min somi yimam tan ko guitam gojji ko fof ɗendanman par ce que hay Amadou hande hol situation mo wonata ko an itta ɗum hen donc min nak mi yettata Allah tan kadi mi yetta on ko ɗum tan kadi mami jogana e jarama aɗa andi so boni tawi a fayi a fayi neɗɗo tan a itti ɗum hen ko guittanɗo ko gueɗal o e minenne wonnoon aɗa ittini kam gueɗal somi yimama e hunde nde fewata somi fayema tan ko ɗum tagui ɗum e ko mbiyanmami tan ko ya tinno ko wona ɗum ko mboɗo sikki wonto ponmi yawtude seeɗa
kadi mi accuma ɗo ko nokku liggorɗo mbati dañano liggorɗa en ganda no yimɓe gardata eno wayi ko wona ɗum ko kadi mimun ko bandiraɗo debbo tinnoɗami kono feewi kala tan no wawi addirde ƴeew moftu ɗum e nder ma moftamo hen kadi aɗa neɗɗo sa mofti nder ɗum tan a mofti ɗum eyi moftu mum no feewi alandi ma fi min e Mamadou min ndiwi ɗon min ndiwi ɗon kadi on gandi mbimon min mbaymi ni hursinde mon so tawi mi yi ham juuɗi mi wi goore mon won jaɓɓal ma yaɓɓi fewani ha jarni kam yiide habde mum andu tan tawar no wayni fewani par ce que on gandi mbami mon ɗum woni ko kalnan mumde à chaque fois de sa yi kadi mi ari kadi mi wimami yen jooɗo jewten que c'est que parce que il faut mbaɗa hen jungo ma il faut jagga hen par ce que mom haalam ma tan gueɗel min Mamadou nandi o décroché ɗo contrat goto Allah yam min weltari e haala yimɓe kaale makka ko on wayi wonno neɗɗo o mi jiita ɗo en no sa yi hunde jiɗɗa walla ɓimane mante e nder nokku kada welto ñan hen vraiment mi welti e makka ha mbimi min voilà o ko min arti ɓiyam kono Allah yam weltade oɗon jour mbimom ko yo ƴeew nokku mo yiɗi e no yiɗiri jamma o ko kanko wonna ɗum min jeeyi de anga retard mo waɗi o jooɗade jibnama mane padma guila 21 garoyawi min hedde 22 et quelque kadi min ko ɓuuri musdemi hen foof cikkannomi beelammo baaɗe ni yenno so tawi neɗɗo o dañi ɗum ardannoke Ousmane par ce que hanke kanke Ousmane min mbaɗini min e Ousmane min mbaɗini o addinamin ɗon ko goɗɗo mo addi o neɗɗo mo gandanɗa hoore ma anda hay hoto jeeya hayni min namni ɗum nde hoko jeeya ronki andude hay koko jabaro amen kadi e gueɗel gongel ngel comportement mo waaju ardirni ene kanke e hoore makko so tawani wonano yawari o woni amen minen so tawi no wona yawari o woni amen so tawi an neɗɗo o en jogu en ɓorno ɗiɗo comtini farni fof ni jibinama ma wi ɗum ala sar faye jibinabam ɓorno koko timmi omo ardi sehil keso walla min kay mbima mi anda hen haydara par ce que oɗo sehil mo ardi o noon guila o naate mum bonɗe fof ɗon puɗɗi guila nden hankkadi Mamadou concentrake liggey mum kadi min mbeɗa wima neɗɗo o gandanɗa hoore ma min puran min neɗɗo mo wawa suɓade debbo o mi wawa suɓade debbo mo wawa jogade debbo mo wawa suɓade debbo on sa itti entreprise ma waɗe nder jungo mum ka beddiɗo kono annen wori yaw ko gongoni kam ko il a fait une erreur et tout min aussi je m'attendais ko mbiya kam ko Ousmane o ardi et tout par ce que on woni ɓuuri wonde sehil makko on ɓuuri ɓadade et tout mais so yi kadi o addirimama debbo peut être oɗon wonto tolnemo aɗa andi neɗɗo kam so neɗɗo ala toon tolni e ma a addata ɗum e yeeso jinnaɓe ma a certaine heure uji fof kadi ɗum ko hen jeeya silam wori yaw ma fi yim wiidam an gonɗa ke défendre mo mi défendaki min aɗa andi to gonga woni fof ko ɗon kettumi joni ma fi alandi an kala ko mbiɗa kala no jiɗirɗa ko noon mbaɗirten aɗa andi ka sehilam joni mbaɗen ni henne mbaɗen yiyama juuloy oppo ha Mamadou ara jiwruda e makka essaye andude an yo holle yo présenté e mo adduno toon ɗon hankkadi ɗon gandata ko kalnanoma hen ko joni ƴew mbeɗen inchallah mbeɗen yami juuloy comme ça après inchallah mino juulowo ga joni ande miɗo wawi ladde nde mijo heɓani poftinoɗo ande ɓernde hiri ladde nde ɓernde hulani hirdi ko e beltino koɗo kangal soynara waynotako koɗo kewɗo doole dillini ande ɓurima doole maymu an ko anduno e gummotoɗo fuuta addanno ko lacciri jordi adda makka adda ñebbe kono gummiɗo fuuta elle gummiɗo e karawal haydara addani garda kadi mbiyaade ittime less Allah yimata yanko addi ko ko addi haala aɗa andi ɗum ɗo fof noon ko golle Amadou nde wonno rawandu wofani muurani laaci mo yaɓɓere kono joni jinmi ko gummoɗen jonde
eɓene ɗo to koɓe tato addi dikel minene o ko miñam so yibugo minen tan jiidi yummo e baba min muyni endu wukkite o muyni jinmi ko batten moy kala meɗen joni holno batten frère Ouais, le c'est vieux sûr. il m'a parlé de toi hein Ah bon? si il m'a parlé de toi apparemment c'est chaud. Qu'est-ce que tu as fait encore? Quelle bêtise que tu as fait. Yaf. Bon, apparemment, famille, Vic Anne, Artri Maman, et puis même pas gagner Jangdema Arando, et tu peux me faire un raison pour laquelle on fait une opération pour les arts. Non, pour moi, c'est pas une pression. Regarde, une entreprise, pour moi, c'est la même chose. Non, là, c'est juste que mes familles m'ont entreprise. Il s'agit de quoi alors? Les vies a tout mélangé. Qu'est-ce qu'il a mélangé? Gouvernement personnel. Tu gournam, on des trois bien. Gournam personnel. Mais sister, toi aussi. Ah, tu n'étais pas là. Je sais que j'étais pas là. De façon vie c'est social les gens pour punir c'est rapide comment arrêter de perdre à mi-journée toi aussi Mimi dira que non frère je vais te dire un truc ton père il reste toujours ton père ça je le sais quoi lui de ma fouf que c'est pour ton bien ça je le sais quoi lui de ma fouf que buralema ça je le sais quelle décision moi y attendez ko buralema parce qu'il reste toujours ton père frère yow ngum meden ok on a appris dans de très bonnes écoles et on nous a éduqués fouf mais woto ƴettu gurnam ma comme no kaldirɗani gurnam ma an mbaɗa ɗum e vie ma professionnel c'est pas pareil et c'est pas logique mais pourtant c'est différence d'où tu différences mais regarde je travaille comme un fou je repose pas mboɗomi entreprise o mboɗomi gilsu imagine gilsu bah jartami gartami galle ko jamma jamma e holko wiya men ko entreprise gonnoɗa voilà on se connaît kanko werta ton ni mbimami on se connaît min hayde garmi nde mi tawanima ɗo après tu es revenu tard dans la nuit non parce que si on s'est vu ce jour là d'accord un jour hawre genre ko coïncidence rek hawri non fonno yalton bo fano hedde Ousmane et voilà Ousmane tu vois et puis arani vio kanko genre mi prouve mi genre min baron wad les efforts en fait ha jofte dernièrement do en je pense que yo halli mam voilà do gonnomi wonno de certains associés garno don entreprise o après mi convoqué ben yimbe après on a reçu un contrat et puis voilà organise do genre je sais pas pour invitation après il m'a dit d'inviter qui je veux je sais pas c'était yo halli mam et puis c'est depuis un jour pour dire mes soupçons il y a des choses vraiment ça a commencé à exagérer parce que pour être franc papa il dit quoi décide à ma place. Et ça, tu le sais mieux que moi, il y a certaines choses, personne ne peut décider à ma place. Okay. Décider à ta place. Oui. Toi, tu sais déjà que la décision elle revient toujours envers toi. Voilà. Mais quand tu dis mais est-ce que mais est-ce que tu trouves que c'est normal que ton père, ta mère, nous douma, hein? Gadda debbo pecce jamma hedde 23h kadi din façon gandanda an hoorema sa yi aɗa andi yoɗa en fewani Ousmane c'est ton ami pourquoi tu l'as pas invité pour faire honneur à ton père mais tu as préféré amener une fille et tout écoute s'il te plaît mine quand je te dis que ne mélange pas ta vie professionnelle et vie ma an mo joguiɗa c'est parce que c'est vrai ko ɗum mbaɗɗa en fait qu'on se dise la vérité holto woni point faible hande mi haalama point faible soyib miñam yiɗi ko kaalis oɗo o bindaɗo jarabi o omo yiɗi ɗum omo yiɗi hettere fayde omo yiɗi gertogal omo yiɗi hettere tew ƴeew gertogal yitta ko sirtade joni haala ala eɗen gandi ɗo jaggirtemo joni heddi ko holno mbaɗaten ka waddi ɗum ɗo ɓeeɗo nangim aɗa ko dokkim aɗa andi Amadou mboɗo andi ko noddatamo yo ar ko fof noddirimi ko yo aro régla en te Amadou mi nani omo wiya 50 ujunere mboɗo andi ko rokkuɗom kono noon mawo taw ko min woni yumma ko min jibinimo min woni kundal mangal irtawal barme mawɗo neɗan kanko kewɗo haaldo min kam suusa haaldudemo ka en puntamo ho arta e men justement mi yiiti hollo aɗa andi komi poɗɗo tebbugidde piyam 400 ujunere joni somin jewtidi
man propose mi hokkamo 50 ujunere teeso ɗum ɓenni mi watta hokkude mo mi sonnanamo less o watta yaade mo sirto gertoɗe omo ñaama belndi 50 ujunere hokkirde mo ni cash o hotta sabu min garami gonangam ko galle ngal mi yiɗa jimmi ko yawata hodde ko dokkirtama ko par seeɗa seeɗa so fuɗɗimo wiɗoma haala tan dokkamo min angati no il faut watta wadde kondani sa mokka 1000 en 2000 en woto yiiru noon aɗa to jimmi ƴeewen ko yaltinande o isiraɗo bonɗo kiitaɗo yalta galle o min fof ne jarani men so wonde men noon ko nden on wawata yaltude min mboɗo andi miñam minen gonduno minen guurdi minen pamɗiɗi serni min tan komi naati suudu fenade bammande arnimi nde ko nden garmi ɗo min ceerti kono mboɗo wawi wadde haw arta ɗo ɗum noon aɗa ko jinmi mbaɗa arni hen daro kollanmam surprise ko yawata noon hotirata aywa ar holluma wallahi nde moƴƴirdeji nde fayi ko ladde attugade kala mon no waɗɗi ayde bon ko tanko ladde non ke way mon ko nennomi e Mariam affaire o welani te musi kam comme garɗo namdade ɗum ɓeydo labtindade mi andatode an kam ka sehel makko ka ɓiyum makko anda waade nulɗo minene mokkay ko heewi wonde gallo omo tampina hen fof kay ko nenmi ko dal deeƴani ɗum tan mbimi mi ar ɓeyda laɓinan min ɓeydo famti wato nanda ɗum exact haalnimi ko nanda ko noon wuri an haɓi bon ani gondo hen on je Mariam ne souffrani ko to mbawa wadde on mbawa haalde hen ticket sa ƴeewi ko dewga kala haal hen jam c'est vrai Mariam ko ɓinene amin ko minen pijji min essayi wadde hen komin mbawi mais affaire o joni ko ɓurti doole en tout cas den nenim ɗum ni mi ɓurti sabu min e hooram mero essayi ko noddi kam ha to mbeɗa sikka wonko jogoto haalanden ala ko haaluji mettuɗi musɗi ha ñalagal hande ɓe ɗonki yejjidde. Tu vas entendre la vérité. Non, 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 il n'y a pas de vérité ici. Ankay déjà Hadi Kokalanda. Ça dit nan de gong. Écoute, Min, je te dis, Min, j'étais toujours dit que Min, j'ai confiance envers toi. L'entreprise combat da henko, Haïsin Mili Gim dans 10 ans, je ne peux pas faire plus. Ça, c'est sûr et certain. Mais s'il te plaît, essaye de revoir ton comportement. Et Yewa Karibama, Kobamatana, je te le dis, hein, il reste toujours notre père. Alors, tu connais c'est quoi la vérité? C'est quoi la vérité? Mon gars de nom, un jour, je l'aime et je compte bien la épouser. C'est ça la vérité. Épouser, quoi? C'est ça la vérité. Minga mitawak. Ramadan de Afrique de Mingam. C'est avec tes discours. Salam alaikum. Voilà, salam. Ça va? Asim. Selvi. Burda. Ay day don wonno ginano haalami nabi ngurde so en wallahi o wi jangde no yum ton parce que holko dokku mum do e wonnam do ko wadde te papa wi na ƴetten hokkamo o dasal nawum entreprise to mo liggo ton cher sa ari lasam gontade mi ƴew so yiɗi ni gona e dasde ɗum fof wala problème ce qui est l'essentiel que je veux te prouver qui je suis réellement ko hiddi ko fof ko kecce ko haala min l'entreprise an aɗa andi min rêve am fof ko jooɗade toon e liggo ma kay le wiyene wara yimɓe pression ngaji gani guli aɗa kanko nguli reedu te rêve en rêve ɗum baba kañum sikkata tan ko so entreprise o jaggaga tan kilbirat yanat ko gonga noon il a travaillé dur pour en arriver ici et c'est normal c'est logique Mamadou yimɓe ko tinnoɗen e koye men mi wirama an mi wirama hooram par ce que hande so entreprise o yeehi ha avancé walla darime tout min je peux dire que la plus grande partie ko an waɗi ɗum ko wawi wonde fof ko caggal ma ndewom e tout puis le vieux ko kaaloran kanko noon Allah waɗi ɗum ko neɗɗo kaaloran ana faman an probléme ma kada compliqué aɗa no vieux puntirta ɗum ko haala belɗa haaldani ɗum haala belka sa gayni mbaɗa ko mbaɗanɗa kalanta haala belɗo ko neɗɗo jogiiɗo envie heɗademo au moins omo heɗowma ko an compliqué an compliqué
om heɗoma quoi e cika aussi no heɗirtoma ni min ko noon no heɗirto kam si ko noon no heɗirtoma o wiye hankandi aran kañum waɗa heɗade pour famde neɗɗo o heɗade pour jabade neɗɗo min wiye o heɗorto kam pour jabade ɗum par ce que tutini kam cukalel tu vois voilà merci bien que tu sois là min woni star galle mon ay sukkude sukkude welma mettuma an mbawɗa funtirde bamani kanko o wawa probléme ko wona ɓernde faadi ndi sa faadi aduna mum fof walama ko gooko de o gila watti yidde boni o e ala aɗa wi ko an tan jingunami kono kam an hay ɓernde elle wuddere meslal wona ɗum wallahi wona question pour faadi ɓernde ko juste aren parfois ene muusi gona nokku aɗa waɗa hunde fof pour nokku o yo feew yo avance yo hun te an yimɓe aussi jiita ko mbaɗɗa ko haydara emin jiɗ a hol birma min jiira ko mbatta ko emin jiɗ non so jino mbaɗam ko kadi min pour mi heɓa ko jinmi ko farani mettude mais wona ɗum noon mais hunde fof no jogirten no waɗirte sihla wallahi hunde fof no jogui no waɗirte hay goto haɗani ma ya waɗ gurnam ma ya waɗ life ma e tout on haal gurdam mum de gurdam wonno koko folti gurdam makko fof ɗum tagi ɗum tan o yiyata mi yurmi o debbo fof wayde noon ndesan o debbo mbala o debbo fawago dow min ɗum ɗo somi dañi ɗum mboɗo yettir ɗum allah no feewi ko ni jiɗmi mbayon belam mo wawa ɓurde ɗo tinnodiron nanggodiron so ɗon jiɗi ɓuuɓi ɓerdam min an ko ɓuuɓi ɓerde ma tan keɓata inchallah par ce que minen guila min jibina ɓerɗe amen ne ɓuuɓe ma komin jiɗi tan ko ɗum woni ko mbatta min jangge école aji moƴƴi min ɓornima comci moƴƴi somin jalti bowol ɗo min jeeɓete donc minen mbawɗa hebde amen tan ko ɓuuɓe ɓerde ma alhamdulillah te min de so Allah jaɓi woni min woni mownam ko ɓuuɓe ɓerde ma tan keɓata inchallah pour tampin hoore ma mamadou mani ko ɗum tan woni important ewa alhamdulillah par ce que minen min ngala sona onon te min mbawa wonde ɗo kadi genre amin essayé ɗuɓni ɓerɗe yimɓe ɓe taw onon ɓerɗe mum ɗuɓani min nehirako noon en fait kala ko neɗɗo foti jogade kala ko innam aade foti wurde tan kon haaldire yimɓe on mbaɗe amen ɗum tan alhamdulillah ɗum noon ko noon tan tindodire nanggodiron e kala e saaha joɗɗon seram mboɗo waajo mon inchallah baajoɗamo kanko min kay mi waajima hami tampi joni ko an heddi wat feere mayana oɗo wayni ni miñel wayni ay ɓerde makko kanko machallah no yaaji o jaggat pa o funti ɗum o heɓay mumin komi heɓata ɗum ni way noon an saɗi foftude c'est l'intelligence qui travaille yow ay kañum arandi ay won hen yimɓe ɓe ngara keɓe jogi ko Allah rokkiɓe won hen yimɓe ngara kaɓe pour heɓde ko Allah jogori rokkudeɓe wona gotum Allah yoni kam seeɗa ala probléme ɓe daranomi andude ɗum kay mballen mo sabu mariam ala ko wona enen min o waɗat ɗum sabu so sikki mariam ala famille o juumi o funti hoore makko mo andu nak kala debbo desaɗo anduna ko jibinaɗo yo andu ɗum noon min kam taw tiidinan komi anda ko ɗum mbiɗa kam ala probléme min mum ummi régle ɗum joni wa ballidiren essayen kadi jaron hen seese sabu hunde fof ko seese ɗum kay ala seese kadi ganda kadi ko dewgal de hakkille woodi mbasa natirde hen doole mais ɗum ko dépasse ko ɓurti min doole hay so ɓurti doole hunde fof ko seese yarate kala ko yarade doole moƴƴata en tout cas min mbeɗa andine mbaɗa ɗum wallahi mariam koye nanɗo tan gandunode mariam so yi mariam fayde ko mariam foftani hay seeɗa min somi yimo sah mi hulan to hooram sah en tout cas kala ko wawi hewde min de mum ummon ɗum joni sall jeeɓe wa dikel wade ƴaade dikel c'est vrai ko ane mariam jiidi mais yaaru hen seesi ganda ko dewgal seesi jarta hen inchallah kala ko yara seesi moƴƴat mais kala ko yara doole moƴƴata seeso noon addi bone en tout cas mi umman ɗum rek ɗum mbawmi haalde wa c'est vrai parce que ƴiƴam wayno on kadi ko dewgal kadi ande miɗo wali ladde nde mijo heɓani poftinoɗo ande ɓernde hiri ladde nde ɓernde hulani hirdi koye beltino koɗo kanga soynara waynotako koɗo kewɗo doole dillini ande ɓurima doole fima
timata wawa hoitati gili pidima to ke gili kadi kirodana de Maria